Asal batin tinggal dan kalau benar gunas orang cuma member yang dua lama insyaallah rabbi orang itu ya rabbi orang itu ya rabbi batin yang hakiki insyaallah rabbi senengari mau bikin biro kamar timata 2 ans cuma wanta wandani ay goto wanta nadde cuma harma yitte ada fegito kay ça c'est responsable sa ko joy cuma gasay sa ko joy wata han vote heddo in semaine biada wala balla donc yagani sa sek non c'est non ba wiw non kala ko ko kala mude parce que on tourne national jamona dani kala ko jamona tie on ni non ni ngoni ko wazifa isaga ba kan anu be cheikna mati janta ko no gunas ede jaxno feewi wonbe tombe basen wadde déranger dambe de juuti gilso ha joni yimɓe dari famon tan min calminina rabnaɓe fof min jaawi wonɓe fof kadi doole liingude liigo ndiyam ɗum noon doole amen ko ɗo miɗen ɗammini miɗen mbaɗi confiance e alan sow kala jiɗɗo ndeɗo jeere change ndani yo yaade aliou sow kala jiɗɗo saporde nde case de santé wadde poste de santé yo wotan aliou sow kala jiiɗo école o pucci e beyi sukaɓe ɗe janggoyde naaten ñeeruji ɗi jeeyi yo yaade aliou sow inchallahu rabbi ma hen change ɗum en calmini ɗum bandiraɓe